bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe daroɓe Ayaw Pindi TV mone moon kala salminama inde mum e yettode mum caggal yettude Allah ko julde e rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam en jetti jomiraɗo subhanahu wa taala dokkuɗen tigui ha mbawɗen jotade ɗo hannde ko noon tigui jetteten jinnaɓe men jetten kadi seramɓe men woni hilifaɓe men diine en jetti bandiraɓe kala sikki ala en jottima yewtere men pinal hanki e hannde en noddi ko sagataɓe ɓiɓɓe rewɓe fulɓe e sagataɓe worɓe to gonɗa e to gonirɗa kala pinal hanki e hannde ene bismima en jottima jonde meɗen gam yewtude bandiraɓe on jewnino min kadi minen ɓuuri yewnude on jettora min timmuɗo tedduɗo faade moon gam nanggude e Pindi TV ko yalti kala oɗon jeeɓa ko yalti kala oɗon mbaɗa commentaire jettora min timmuɗo faade moɗon en jottima kadi hannde jonde cosaan en gaddi ko yoddi ko handi e pinal hanke hannde so wiyama pinal hanke hannde so tawi ganduɗa lawɓe notima oɗon gandi ko yooɗi e ko hani notima inde muɗum ɗum noon mi wiya hannde pinal hanke hannde notitima inde mum hano hannirta ni en jeehi ɗo ene ha daabi e ode en gaddi toon rewɓe lawɓe ɓe machallah en gaddi toon worɓe lawɓe machallah gam yewtude e bandiraɓe hannde noon ɓuuɓata koko wulata jaw ɗum noon jappan nokku moon luɓon kam guite mon ɗe luɓon kam nokku moon kadi hannde kadi mon keɗoɗo lawɓe machallah ɓe mbaɗa kadi noɓe goowi wadde ni so wiyama holon wiye kadi ko debbo labbo danan machallah ƴettuɓe musique lawɓe waɗi ɗum ganduɗa moderne nawi ɗum e podium nawi ɗum e guitare uji nawi ɗum kadi partout so wiyama holon wiye ko Amnal Lebbo debbo mo daabi e odiya Amnal Lebbo bisimilla ma ɗo e Pindi TV calmina bandiraɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh ko adi fof ko yettude Allah e nelaɗo mum yetta yumum yetta bamum e ñalawma hande kadi Allah addana min ɗo henne e Pindi TV ko yetta Allah mawɗo Allah itta min daaɓe adduna tagale fere maram toon birani e noon haɗo Tidiani Sarr debbo mo horɗo Sarr ñan walla mbiya debbo mo taga ɓuural nagui sa noddi min ɗo kadi hannde min nootoma haaldata e ma ɗo ko Amnal Lebbo debbo mo daaɓe ɓuural adduna walla mbiya debbo mo sana faaɗi wonde délégation muɗum hono faari Aliou Masre Kudi no wonde Tullaye Bocar debbo mo taga no wonde Ruki El Samba Tako no wonde Abbas mbawi debbo ko mo silla min calmi min juuri moon min ñaganimo Allah kadi baɗɗo juɗɗi e battane moƴƴi hannde kadi mi yetti Allah e nelaɗo muɗum sababu o kadi mbi sa yetti aɗa yetti sababu so lamima alah sababu o ko bebbe sababu o ko Nabi Kebe mo mbolo birama woni sababu garalam ɗo woni rewni himni ha Amnal Lebbo hannde hippin TV noon sa yetti Allah kadi a haala sababu ɗum noon bisimilla ma Amnal Lebbo tigui sababu ko noon mbiɗa ko Ramatoulaye gandirmomi Ramata ɗum noon en jettimo kadi kankone en jetti bandiraɓe kala ɗum ko Abbas oɗon gandi tigui en baddine makko ɗo yewtere wande fayida ɗo e nder Pindi TV e bandiraɓe tawtoraɓe ɗo o ko miñiraguelam ndeysan ko weltaram mawde tan Amadou Tidiane gorko mo Bow Samba Gudiri maynen en oto banggue e Hafsatou Abou Diop hande noon koko wela tan koko hulata jaw ɓuɓata Amnal Lebbo dokka yimɓe morso garten kadi e yewtere he
machallah am na labbo jam mbeɗa sikki hannde daroɓe Ayaw Pindi TV tigui on gandi ko doole mawɗe naati ɗo oɗon gandi suko debbo labbo machallah mo wawi yimde dande nde ne halti ne yumɗi ko yimata ko ne weeli tabalde nde kadi ne yaadi hen ɗum noon haɓe mbiyama tan machallah yo Allah naw ɗum yeeso yo Allah ɗalde dande nde kadi ko juuti ɗum noon hannde pinal hanke hannde so ɗum noon en jetti bandiraɓe kala gatta tan kay bundi yewtere he gati so wiyama lawɓe tan oɗon gandi lawɓe cosaan oɗon gandi tigui cosanuji foof ɓoccitima ha heddi kala ɗi lawɓe ɗi sa tawi a naati galle lawɓe ma taw ɗon cosaan hano hannirta ni tawa ɗon alluji tawa ɗon lehe tawa ɗon booɓi tawa ɗon kadi unude tawa ɗon alluji ne jangguire ɓuran tawa ɗon kadi laaɗe ene ceehe subalɓe ɓe daña joɗade hen ndef noon machallah lawagu accani ganduɗa cosaan mum hano hannirta ni ɗum noon amno labbo ko weltare men mawde tigui yiide ɗo lawɓe ene kuufi kadi tabalde ɗon gandi tabalde kadi holko haalata somi haali haala tabalde noon mi siftoran taga e lemtuna guural Souleymani Boula lamtaga tigui oɗon gandi tabalde ɓurde mawnude ko ɗon tigui tawete ɗon mi tawat ɗon kadi ganduɗa Penda Labbo en guural Aissa Labbo ndeysan yo Allah yurmomo yafomo toon ko taga e lemtuna mi arta kadi ganduɗa ha ɗo Dabiya amna Labbo min namdoto ko hande musique nga ɗum ɗo lawɓe eɗen gandi lawɓe nden machallah ko ɗiɗo taballeji tan mbaɗatno malla mbaɗa kore jahani jima hande noon en jii hande ɓen garte e banggue moderne gam waddude hen guitare uji waddude hen foof ɗum holko hokkanma malla beela an aɗa yeehe ɗum ɗon aɗa naate ko way noon malla a natani hen eyyi jaaha garta wona garta ko guiɗoma nodduɗoma ti Janar Sar guillam mon fof ko yidde mum suwamu mon fof ko yiiɗi tan waɗata yaada jiɓri mo wela ɗum waɗata ndeysan min noon alhamdulillahi rabbil alamin ko ɗum ɗo woni ko jinmi ko wadde tabalde nde wonda e rewɓe lawɓe walla worɓe lawɓe ene jaɓanami kadi minen min mbaɗa hay panduji yiyam min kippa hen kore min poof hen caggal ndeysan ɗum ɗon min mbaɗa ɗum kadi mon fof ko yiiɗi hande kadi ñalawma hande o kala ko mbaɗɗa weeli yimɓe yaade e jamanu tan ene welma kadi won waɗoɓe ɗum won waddoɓe guitiraji neɗɗo kala ko waɗi ne yiiɗi ene yimɓe ne yiiɗi ene moƴƴi won waddoɓe sowuji jima yaada hen min amnal Labbo mami ko ɗum ɗo jinmi mi waɗa sawali o mi huufa hol adda ɓirdugal lawɓe ngal ndeysan ɗum ko ɓirdugal Labbo wallay Labbo dikko ful samba mbaɗa jalliguere fuɗɗina fuɗɗi gayna ɓirdugal fati ndeysan ɗum ɗo min titoro ɗum ɗo sa noddi min noon min gadda ɗum ɗo min kolla ɗum pulago lawɓe ne titoro ɗum ɗo min titoro ɗum kadi min kam ko ɗum tan jinmi ɗum ɗo wono pina tawa amen ɗum min tawri jinnaɓe amen ceeteeri ndi e jibri ndi ɗum min tawri jinnaɓe amen beele an a alani a jogaki ganduɗa idée gam changeude musique o malla wadde goɗɗum moderne jolɗo joni ko yimɓe mbaɗata ko ala on idée yeyi guiɗe ɗam no Allah haajiri fof ko noon so Allah addi ɗum kadi so Allah addi ɗon hendu kadi eɗen mbayyade ndu hendu aɗa yiiɗi ɗum walla yiiɗa ala neɗɗo wiyata ne yiiɗi wiyata ene añi hunde yonti fof weeɓa wuuro moon to ko aɗa waɗa pijirloji mawɗi malla koye lenggi tan mbaɗata malla ko wayno indele pijirloji inchallah e sili taski o min ɗo min waɗi toon pijirde inchallah e nder guure mawde malla e nder wuuro moon tan malla yalta wuuro wongo mbaɗa comme no concert ni malla wuuro amen mi yalti guure ɗiɗi mi noddama hen mi waɗi pijirloji comme ça noon yaata toon yaaha lumba fayga mi yaha ɗum taw kono ɗum fof kam ta neɗɗo no wuuri wona e meccale ɗum fof ɗamini jombani neɗɗo amna Labbo garta tan tigui koye cosaan lawɓe machallah won jingal ɗo lahal noon ɗum ɗo so waɗama kosam ha heewi oɗon gandi liduɓe sosoɓe ɗo jarata tan ha musotuji ɗi foof leppa e jaajaɓe ɗum woni lahal on ji machallah jagguɗo amna Labbo garta tan koye cosaan aɗa andi sa haali tabalde tan aɗa andi kam ko cosaan men mawɗo jeeya par ce que wona hunde wemde par ce que aɗa yiya lawɓe hewɓe ne jima hande taw jogaki tabalde ko tagui onon ha joni oɗon jogui tabalde ko onon pewnonto ɗum koye moɗon malla ko taballeji ɓoyɗi ko jiiɗa ko hunde ko yiɗde tan min esamo wuuri ha maayi fiyani tabalde ni esamo waɗani tabalde ko minen kadi génération men min jiiɗi mbiɗa yiiɗi ɗum esamo wuuri ha may ko bolum tan fiyata min noon mi ari mi yiiɗi mi ari mi hirsi bes mi fewni tabalde am ɗum noon kala hande min kala ko yaade jamanu weeli tan aɗa yaha jaaha ko ga tabalde ma ene weeli est ce que ko fijiranno kañum ko waɗanno so Labbo bolum nikkel walla pan o waɗa hen ɗum ɗo waɗa hen horɗo fiyen caggal an garɗa tabalde kono mbeɗa sikki tabalde hay lawɓe ne pijirano ɗum guila ɓoyi lawɓe ne pijira ɗum
machallah pinata laɓe mbaɗi ɗum kono esam kañum ko bol hutortuno bol hutortuno fadde voilà ɗum ɗon ha joni ko amnal labbo mi salminan Kadia Sarr mi salmina kadi Rama Kassé lelɗo jong salminama mi salmina Mbaya Gadji mi salmina bandiraɓe foof daroɓe Ayaw Pindi TV eɗen gandi hande tan ko rewɓe lawɓe ɓe jooɗi ɗo oɗon jiiɗo kadi Abbas Mbaye oɗon gandi ko machallah kadi ko jimowo belɗo dande en mbaddini mum ɗo yewtere kadi wande fayida hande kadi o artude bandiraɗo debbo ha joni ganduɗa en jaadan amnal labbo kadi o hokka men morso goɗɗo kadi garten kadi e yewtere he bisimilla ma amnal labbo kono noon sa sorima noon wara jaam jaam kadi anani eyyi aɗa faale morso goɗɗo min ɓiɓɓe seeɗa taw heewani taw heewani taw heewani ɗeɗo ko gasɗo eyyi bandiraɓe sehilaɓe weltimiɗo yiɓɓe sehilaɓe dente tati amnal labbo ɗe dental Dabie Sidi Cimbo a weltinama dental France e Ɓuuloy Amadou Idy dental Koɓɓulle Abou Mana Yero Mana Abou Diop on Abou Boubi Sow on beltinaɓe fof yiɓɓe amnal labbo koye dente jeeha yiɗɗo mi sehilaɓe on paama noon kam sino ko saga moon fof mi haala ɗo haala moon mon fof mi manta ɗum ɗo mi jaara ɗum ɗo kono noon ndeysan ne faaɗi ma pamnon labbo mon noon ndeysan ko noon tigui
machallah tigi ko am na labo am na labo haalal min secret mo noon lawbe oɗon mbawi worɓe moɗon machallah onon lawɓe ɓe ko mbawdirɗon worɓe holko ko cefimon malla ko gandal mon malla ko holɗum malla ko fewi holɗum wona wawde ko wawrede tan joom gallam alhamdulillahi rabbil alamin mi jibinama e juuɗe mum nehi kam mi nehi ɗum min mbawdi kadi jaɓani kam mais debbo labbo foof ne wawi gorko mum no mbiyata ni malaw me anda holko tawi min gandu ko joom gallam en awodemo haalal min secret o min gandu ko joom gallam mais on kalanta min secret o secret mo ala secret o inchallah ma haalam secret o de haalam secret o beele muso dañi gorko mene wawa tigui tigui am na labbo min ji ganduɗa kurtungu lawɓe so tawi yangue digama oɗon lengga hakke lewru beele ɗum ne heddi ha joni machallah hande mi keddi hen ɗo joni gone programme dewle taske inchallah rabbi so heddi balɗe sappo tan mi mbaɗa jamma leydi leggal ha ñande debbo jafat ha ñande joni nden gorko labbo adduno hurtade beele ɗum ne lutti ha joni malla ɗum natti ala ɗum kadi ko mawɓe nde min hande min guittiɓe pourquoi guittuɗon ɗum par ce que ɗum yimɓeɓe foof ene ɗumne yimɓeɓe foof ene ñambanno ene ɗum ne ko culture moɗon koye cosaan moon kadi jeeya pourquoi guittuɗon ɗum jeeya kono minen kadi hande min changi min mbaɗi waylo waylo joni ko worɓe gara rewɓe gara ha par eyi worɓe puɗɗo joni gorko natti hurtade atti hurtade eyyi beele joni cosaan mon ne jokki ko tawi sowra ono rewɓe on kurtima ko mbaɗano ɗon ko oɗon mbaɗa ɗum ha joni malla holno mbaɗirton joni ene changé différence nden o nden gaddan ɗon ko babba gorko jolla hen debbo jolla hen beele joni ne changé malla hande woni heddiɓe on ɗon aadi ha hande machallah heddiɓe machallah ha hande woni heddiɓe hen on heddiɓe so jombaji ne yaaha waɗɗinte koye babba waɗine babba waɗe walla ɓoode jemmu sam ɓoode yaha ɗum ko woni ɓoode woni holɗum ɗum ko jimmol lawɓe so joma gattaten tan koye ɗum ɗo ko jewtano ɗen ko affaire kurtungu lawɓe mbiɗa joni gorko natti hurtoyade minen hamin darano debbo no hurtoto enen no gorko hurtoto nden no wayatno ni est ce que ha joni change malla change ani malla hol différence gonɗo hen joni différence tan ɗe ko wonti waylo waylo tan ɗum wiɗa ko kalɗa joni affaire culture rewɓe ko tan batti joni wadde sow batti wadde guitaruji comme nan kurtugaji hande ko noon tan changé no ɗum waylorini hen ɗum ko noon tan waylori beele ɗum tehmata oɗon gandi kurtungu lawɓe nden so wiyama kurtungu lawɓe tan hay guure ene gara notitade gam beelamma gonɗo hen o ene humbi ene no jirwirta ni yimɓeɓe foof ne gara notitade beele so tawi on mbayli ɗum hande no wayanno ni no wayanno welde ha yimɓe foof gara notito ni beele ne waya noon ha hande machallah yimɓe ne gara lawɓe so mbaɗi programme tan welat kurtugaji tan change seeɗa kono affaire programme kala wattina dewol lawɓe ha hande machallah ne waɗi ha joni ɗon mbaɗa hen mbaɗa hande machallah dambordu ndu ne juuta ha juutata no hande juuɗo mi dambo lewru mi dambo lebbude tigui ko amna labbo machallah cosaan lawɓe oɗon gandi so wiyama cosaan so sagui sa invité ɗo labbo fal force kala cosaan lawɓe eɗon gandi ko hunde welde wande fayida par ce que minen nden so kurtungu waɗino taaga guure ɗe foof garan notito gam yiide lawɓe ɓe ko mbaɗata ko basitomi yimɓeɓe tan ko fina tawa men ne yooɗi cosaan men ne yooɗi ko hanki men ko ne yooɗi ene yaade ganduɗa e kulol ene yaade garte ene yaade needi ene weeli guure foof ne jewtuno ha joni kadi oto gaccen cosaan men so wiyama cosaan ande tan wiyete ko lawɓe ha joni gaccani ndeha noon mbeɗa wasiyo lawɓe tan nde nanggate cosaan ha tigui eɗen keddora o toon banggue kadi nanggen hen yo Allah wallu en calmini bandiraɓe kala amna labbo hokkanen kadi morceau goɗɗo mbawen artude e yewtere gudden ɗum inchallah
machallah Abbas laayima amna labbo ko weli yonata ko non tigi alpha yidar yonno so wona do beden bayi walde do ha weta machallah ko jimata go ene weli bawdi di kadi machallah ene ngari jabugol ngol kadi ene rewi lawol no hanirta ni mais ko weli yonata ko dokkane don ko mbide sikki gasi mbaydotoɗa bandiraɓe gudden yewtan nden bandiraɓe sehilaɓe amna labbo waynimo yiɓɓe sehilaɓe foof kadi mi salmini moon kadi mi ñaagi on kadi yaafude sinno ko sagam min amna labbo so mi jooɗi mi Pin TV télé Daouda Dia tambara noddo sehilaɓe fof mi haala ndeysan sehilaɓe am onon ñaagi mo yaafi mi weltindo giɗam hono demburu a salminama gorko mo dagoro aldude madame tombira a yimɓe ka ponnoɗo yimede kono noon hankadi mi eri heeɓi bandira fof beltanama ndeysan kala giɗam gonɗo e daabi e wottari e daabi o takki daabi fof min salmini mi juurum ɗum weltanin ɗum wonɓe caggal leydi yeeɓoɓe amnal labbo hande Pin TV ɗo ha Amérique Paris Nice Gabon Congo Côte d'Ivoire Guinée fansiji amnal labbo fof calminama juurama on beltanama noon kala leydi ndi garɗa yiɓɓe amnal labbo noon ɗon ndeysan diwan o fof yiɓɓe amnal labbo noon ɗon amnal labbo noon weltanima on kadi accumi amnal labbo gantu sinno ko sagam hande mi walɗo kala guiɗam to woni mi erɗo Pin TV debbo cubballo bewɗo karɗo o hono yerima e gumole ten yahata malade kay cubballo gaw hakkude ndemanoɗo e kappal fort on woni Tidiane Sarr moƴƴo Mamadou Sarr moƴƴo Coumbaynou nama horɗoɗo Sarañan walla nama Taga Gurol Najjiɗo Souleymane Boul ko noon yonta a jarama jarama tigi amnat labbo debbo mo daabi wodeji jarama bandiraɓe arnoɓe jaɓandeɓe arnoɓe kadi hongandema bandiraɓe foof kadi beltanama tigui mbiɗa sikki son daari ndeɗo yewtere hande mon dañ hen beelama no fewi gati ko lawɓe oɗon gandi lawɓe ko jimata ko ne weeli lawɓe kadi e cosaan mumen machallah ɗum noon wonni min weltare ko noon tan beltotoɗen mawɗo galle o jettanmo kadi jaramo woni Dawdou Moussa Dia yonde Allah jurnata gurdam makko hokkamo balɗe juɗɗe e battere moƴƴe beltoɗen kadi Abou Samba Diop bertanɗe fulɓe leeso e yesso nde Allah hokkatamo balɗe juɗɗe kadi ganduɗa gam no jagganir fulɓe ɓe ni en beltanima bandiraɓe foof jagguɓe Ayaw Pindi TV noon kadi Ibrahima Ba gonɗo to hande to Nouakchott woni séri Hawa Sow en beltanima no fewi en beltanima kadi mawnom Kadja Dieye toon to Canada e bandiraɓe kala daroɓe Ayaw Pindi TV kala beltanama mo limti kala juuma sa limti tan juuma ni wonno hande yewtere men pinal hanke hande e am noon labbo debbo mo daabi ode kadi en jejjitta Ramatoulaye on kadi gandu ko debbo Taga Abbas bandiraɓe kala beltanama ɗum noon bandiraɓe hettanno en to kaɓirɗe to ko Ndeye Fatou Massili Amadou Touré ɗo e yesso haalirde ko sehil moon guiɗo fulɓe kala Tidiane Toussar debbo mo horndolde Sara Niang paliɓe e Boubou Jeeri heddorago e Molarango hersi Allah yiyodeɓe ko on tigui arno yewtude moon bandiraɓe jaam funnague jaam hirnague jaam dow jaam less jaam kadi ɗo hakkude ɗo enen ɓiɓɓe fulɓe kala mbawen hedde hen ha saaha goɗɗo so gueɗo o ñaawi ɗo e Pindi TV en dusron yimɓe seeɗa guddan yewtere nde yima seeɗa piye jarama